wattama gila bayruɗa morde gilden horamde ɓuuri eyi horamde way tacci de firi han sino hay berenda muñirede tan ha ko hedde gorko ha mayde katin kay ɗo ham neɗɗo wawa wiide ne ene moro ɗo joni nacciranni tan horamde ne firi asto wandi muram ɗam ha maayo ngo ala mi hewani mudde ni ko juuɗe ɗe aɗan juuɗe waɗi juuɗe taƴƴe waɗi juuɗe so muurimi tan hoore ma i wona mitter jigma kono an aɗa wurta tan ni hande o moora janggo imañan tampintema tan kono astu korkani wuli de muusi ha dayi ana yika korka min tafi meeɗa mi yiide haala mankuke kiiɗo bule ha en buli sifaade min tafi meeɗa yiide ɗum ko woni ko ɗum wuli bule ha mayi haysani ay ɓullini sa taƴi a wiyaɗa yara ndiyam wonno jaldata tan tampan kono mi yaran ndiyam ha reedu heew mi ronka ñaam hooramde ko jiiɗa hen hay tan heewi metto kono astu an kam wajiɓe ɓe no goruɗon gallamen lay kadi jo yummam eɓen ɗon tan ɓe to ceertumi e maɓɓe ɗo hay dépense maɓɓe min kam e juuɗam laya ko ɗon wattidi ɗon wattidi joni noon hiɓinabu jiiri yummo e baba noon ɓaade kamɓe ɓe wi koɓe jiɗa ham eɓen gamba ɓe galle Allah dande koɓe gañi eɓe jiɗi weddade mi caggal eyi joni ko kamɓe keetti caggal keedumi yeeso wallahi Allah firti joni foof woni koye juuɗe ma caabi fawru koye junggam woni très bien dépasse koye junggam woni a yiyano mbawi ni gardu noon wallahi yi kay ɓandu fof delti machallah kar machallah min yahara jeere mi dukka ko welimi mi defa ko welimi so beelama ɓe ñaam so ɓertama ɓe jooɗo min mi wonda mi haalanma e dépassé somo hollima ɗe ɗo ka heɓe dañi hen haala tan dépasse o somi tottama ujunere dugga temedde jeegom mi watta e hoore mi sooda bagage mi mofta mbimami so beɗe hoota ñine mbiɓe ɓe gonani jaam kay ɓe gandal foof ko gonga ko oto tan kay darnami mi leema tan hami natta wawde leem mi yaha haaja très bien ayan noon mbaɗmi ɓe an a ƴoƴi ay sa yaltirani ɗo lay men da foto paaɗa so ɓeɗe hoore mi wotiri juuɗe ɓole astu kala mo dañani dépense ala ko dañƴa aɗa totte fodde ko totteteɗa ko hen te aɗa andi hay so temedde deppisɗa hen ma ñaame wallahi kala ko defɗa ñamete machallah juɗoma ne weeli nebam ne woodi ujunere dépasse ɓurta min ne wadde kumta hen haaji temen nayyi temedde jeegom ɗe ko jiimi fof mi sooda mi mofta bagage kay hande na ɗum goymi rendi ko heewi oto nawrani rendin ko heewi an a waɗi feere moƴƴere astu wallahi Allah ɗo ne welimi min ɗo ne welimi mbaɗi kamata koɓe jiɗi tan koɓe buune salamu aleykum aleykum salam on keɓɗom eyi hamin ɗo de inchallah amin ɗo tan jewta korka ka tan ɗo wayni buleki e fof kadi ma tinnoɗon tan to an wona cuusɗo korko no feewi ma tinnoɗon tan ma tinnoɗon aɗa hulide korkane ɗum ko sohna suwoni ɗo min woni ɗo kay mawɗo no mbaɗɗa mawɗo yande hoore tellade ayani miɗo joguinima haaju mawɗo jamde jam komi jorno arde galle ni yawe abtu mi nani ni no mbaɗa ndi galle mon ni no nanirmi ni fewani no nanirmi no mbaɗa galle mon ni fewani te galle mon nana bona te ala mo jogori bonni galle mon sona an a ari e galle aɗa ari e lewru moƴƴuru a tawi galle ene fija ene jala gonga ni ko mawde garɗa kono kam aɗa foti waade hen no poɗɗa waade jaaha ha ganda hoore ma hande oɗo saaha ko an jogui dépense galle mi nani an defate galle normalement ni so tawi a ari e galle monen aɗa tawi ɗon jum suddiɓe muɗum aɗa wawi wallodirde e muɗumen aɗa wawi yahani mais kam wona gueɗe yooɗani jaaha ha kepta foof ha laaɓa cer a faami an yahata jeere an jogui dépense a faami an fittata an fof ko an waɗata a bonni galle ha bonni ene waɗi ko yooɗi ene waɗi ko yooɗani ene waɗi ko yooɗi ene waɗi ko yooɗani neɗɗo ha tengtinone debbo sa ari e nder galle poɗɗa ko ɓeydude kono na wiide aɗa bonna ni kam vraiment fewani min te tan min tattey galle ko gallamen galle ko mawnam rokkata dépense ko mawnam itti caabi fawru fawe junggam mawnam itti dépense fawe junggam
ɗum kala mo metti yo hubbu gaz yoɗo hen ene musma ƴewno mbaɗɗa te ko min tattey sa yimɓiɗe haalanma ɗum ɗon ko garta e joom suudam ko heɓ suudu a faami nde towna wona moƴƴo nde a moƴƴani a feewani ko ɗum saabi aɗa waɗa ko mbatta ortoñ aɗa o woni ko galle mumen wondi koye monum e ƴeehu men ko mbaɗata ko ene jaadi hen an wortoñ yaadi hen ɗum ko haalandema goonga no foti waade ko noon foti waade ton waya noon moƴƴi so wayani noon min kam ɗo kam gallam an ardani waaju garduɗa ko yennude saabu sa darima wi komi bonɗo mi waɗi ni mi waɗi ndani no mbaɗirɗa te an kan man ɗo ko nanda ɗo ko haydara leerani men par ce que haydara hen a yiyani te aɗan ko jinmi haalandema woto tooñam gallamen waɗanima concerné ko mbaɗami toon komi waɗani toon ɗum wona haajuma min addimi ɗo ko joom suuduma galle mon waɗani an a haddanimi ɗo sahade wiyaɗa yennami galle mon walla waɗani aɗa ɓoro kam kono ɗo kam ya haajuma oto tooñam ɗo ko gallam galle ma ɗo ko koyɗe ma fawto ɗo neɗɗo de so yortoñ ko mortoño tawi ko ko mbimami ko mbaɗa feere gummoɗa ɗo jaaha min neɗɗo riwata hami galle jooɗo min mo jaltinɗa galle o noon koye galle ngu mimte koye galle mi anda to galle huɓiɗa wona goto jogui galle noon ko mbaɗami e galle mon jeel galle oto mi yiiti ɗo tan mbimami oto mi yiiti ɗo wona hay galle ko galle yel topaɗam woni ni on wi noon asko wona hay galle ƴewam kam ko galle yel diwɗa ham aɗa wiyaɓe e yaltu galla accu ha naña galle he kecce kalta aɗa andi an kalantumani neɗɗo so tawi omo suuɓo jaadiɗo yo suuɓo moƴƴo oɗo wona neɗɗo wona bandum andu kalantumami o kam jaadigal ma e muɗum yo dokko karmina walla mi harminma o kam wona jaadiɗo neɗɗo seni suuɓo jaadiɗo debbo suuɓo moƴƴo gorko suuɓo moƴƴo mais oɗo wona neɗɗo wona bandum wona moƴƴo sa yiɗum tan andi wona neɗɗo ala min mi wawa harmindemo a wawa harmindemo min o ko sehilam mo nandami mo gandudirmi mo gowodirmi guila hanki taw wona hande tan kadi an wottoñ an o ko galle mumen woni kala ko wawi wadde toon jomumen ne beela ene jaadi hen an ko nanallaji tan aɗa wiya mi nani ala bi galle mumen garɗo wima ko ni walla ko dani an neɗɗo won jaɓat toñde annen aɗa yi kadi haɗa wone lewru ko wortoñat mimami ko kalami ɗo ko hunde jenanami kono min kam mi wawa harmindemo a wawa harmindemo a harminamo noon a yaharade yaade e bonɗo indam ne bone e dow maire wiye ko joom suudu kaari o yadata ko joom suudu kaari fewjantamo mi ala hen hande mi ala hen janggo o so wonani wallaɓe one wallaɓe o guila ari nana toppiti haaju mum nana liggo e galle nana walla banum gorko kala ko probléme gonnoɗo e galle o itti ha laaɓi mawni ko nana ñamata no yarata no jiiɗi ɗum foof a yiiɗa hay haktade gokkirami kono hande nana wayno jaam nana dañi gurdam moƴƴam ɗum fof ko kanko addi ɗum a faami joni on so wiyama ko bonnowo ɗum holno wayni sa wi mi harminmo min ko karminirtumo mo wiyani mo waɗani haala aɗa ko mbimami ko oɗo a harminammo certa e makko walla min certayam ɗum tan woni haala ka ala min kam sertudema jaranani ɗum kam ɓuranani ɗum tan jiɗmi mbaɗa ɗum walla ƴewani mbaɗɗen wona ko ɗum jiɗɗa eyyi ala base tan oɗo mi yiiɗa yiide koyɗe makko ɗo mi yiiɗi haydi yaadigal makko yo harnu yo kiit eyyi ala base eyyi min mboɗo mbiya gueɗe ɗum o ko neɗɗo bonɗo o ko bonɗo puyɗo gandumi de kam a laawima kono a laawima kono ɗum ɗo kam jarani jomum ne wone galle men ene jogui gurdam muɗum ne heeɓi toon ne waɗa ene waɗa haajuji muɗum sa ari hande tan a nakkata naata e gurdam janadam ɗum ɗon kadi ala hen ko jari haydara o est ce que min den kabɓoɗande haysomi wawa harmindemo kam mami ƴewno mbaɗirmi gati mi yiiɗa wasi muɗum tawi ko Allah mi yiiɗa wasi joom galle mo hen te kadi mi yiiɗa ko mettiw